Combo. Combo. Nào vậy nó lại không? Thì đâu nghe chưa? Ok, oui. Andi sai on déplacer l'enfant mi yo ha ton concert. Ko tawde lan gayda. Onon tigi don andi la wayi mo de don andi sonji andi kadi le poti no laba min Maria Diallo labe. Ki don andi dum. Ka. Si o wayi déplacement ko bi neon ko. Hara en nanu diri ala ben problème. Si tay no kadi woni o wawa don min no ruda ni on. Don andi ko yimu gongol buri musude ka. Don andi le bi do wayi di mo la wayi ko mi watta ko. Si mi watano no datano lan ka. Wala problem. Okay. Yo la jetti yo inshallah. Okay. Ene konto ni modi bikawo. Yala be abelti. Wala mbi de makko kan kon pala yidde. Allo, Koto Hamza? Esa mbono lutti ondo. Woya maseno aro yito. Berte. Den tay be seno mi anda wona be seno mi yo yartu mi yida. Yo. Assalamu alaikum. Salam. Isra ni ndur da ko ngari. Mira bito lo amiro ti. No ma so de. Isra. Fo ngari on noddali. Si ko dem tayo nga. Do de ta fano. Isra. Mas. Nala to Isra be. Dentu. Kaya na. Marcha de dia ya. C'est bon. Kala ya da ta lo dia na c'est bon. Na. Isra. Sabe? Ko ngadi ko mi fala. Na fala eu. Ko na. Ko ene di turno mi fala eu to. Kilo wai halande odo de mo yo yo to ake ni tu. As. Aw joni be fala me yo to anda kon joni ya no man da kene ta men gana na. Isra ko ko jam. Wala tama. Ko fi bi ta. Hajja mo. Dalanda mo mi len hajja. Fi dalanda. Isra be. Min ka yeto lando. La moni ni ha dole ano lanni. Ko fi hondon dalanda dimmi hanki jemma ala ko mi nodda dalanda mi nodda dalanda ham lutti me Isra dum labaka ko no mi ari yolto gon film dalanda ko minnel mo yoro pera biddo ko ka ko to ande jombe de hari ko mi imbi mo ko pera bay mi wawa ni yaade on ngabe no ci goddo no haaj burni lon ana ta telephone ma sona haron ka fama kam Isra ami mi way nonade hay to mono dum ko dum addila dali tentinam ate mo hidio kono Isra be so woniri no kadi jarano kaddo yeba passe aron hanga mi hulwata dewgal makko ngal bon Isra wadi sim tem de ba si tawi mi do andi de hare ko no wonni sa won dimmike on ari haado fi dum don han tay so mulal mi sey ko gonga go mi monno kono mi monano kadi waduma parce que mi do andi nani to ko sabu dum dewol ko adila ko min immi no mariage mi wawali yaade mi immi mi non donc mi wadi erreur parce que mi no dalo mi han o wayna kilan on no dala ko no la mettude ko no wadi simi tay mi watta padede mi yara mi de mo mi han naw kasi sabu dum mi fami min kadi awa ella ko sabu dum Isra kono taw hay kirani Isra mi hay ka donc ande répétition ndi mi yaay répétition affaire o musique kadde gonga o ande dum no musiya o musique wela fi say goddo no himi no wakkinde himi ha yaltini musique da yawo ando wadi golle bi wadi golle ko ara yibbe ben no yewiti wobbe no Isra be won hebi ko yaron mi heba ko mi yara mi ngay diya ngo debbo mo wawa lan o korde ba mi tawado bi don ko mi bi ko mi yara o Isra be o wa tawa de gila no jodon do jino ka firgo do ndiyano de do don ka o kordo yara awo jonna la ne fus jonna mo law de bi do mi do mi so fi tina kay si alle di to taway lan o mi ngi bi do yo tato Isra be min ko tedduga woni hakkunde men do ngandi dum mi ko ha jonga lay makko ko mi ha jowone onon ha jowone ha bela medde non
Oh jara acce ɗum ɗum mi yeeyi min kadi sax. Allô? Bébé, ça va? Tidak jam. Ayo no. Ok. Depuis yang tadi di hajon kama ayo yali. Problem ala. Batin walo ino anki kabana mi hari mi wulda mama mo jam. Hari mi wulda mama mela ma yude. Ne. Ay jam mo fe duno jam. Modi am fusso halalis. Nena ngaran zino dum do. Nena dawno do bimbe sula ke galle ga. Yewtude gorkon fop. Ani nena nginni wallahi be wallahi. Donc asiana de o wiwda ko dum programme di ganawda la wala jokki. Wow. Oh, non. Ok, chérie Coco. Merci, bisous, je t'aime. Mon bébé. Bye. Hida jomba. Hida ya wara ya gorko janan. Andun asikka dum har manama debbo jomba do ya wala ya ka gorko janano fi Allah acca modi ma do on no jodi do haray no happi ma no dum manno ya wala ya ka gorko janan. Afalan kan nokka ma goddo. Stay saran kadi nokka ma goddo. Nokka ma kadi goddo. Subhanallah. Godejo bebe yango do sala debbo. Don jokku to min ha janga lay di biji kono non mi halnay dum do engal hamza salla je. Stay saran nokka ma goddo kadi tay da way halde boy beydita. Astaghfirullah min ko dewgal langal ma pini wana worbe janan jokku kono non mi andinte koko wadda do e ngal woni première fois wonta kadi dernière fois dum do min mi nyawnda dum do menen saltana taka wono mi dara do da ko min laabi ko ni en ka laabi awa do dum do an defana do men nyama ko laabi hara da defana men salta jonna men nyama min dum do mi nyawnda dum e ngal soit la première fois wona kadi la dernière fois dum do agayni halude borom barare mane si agayni halude e yo mi itte salte ka yasi mi adda awon no salte mi hoja yon ka nder suudu do ha feson del sal hoja yanne modima mi ba ko no nyamata ko defuda min nyamata ko defuda salte on yonda yo tongo non dido kono yewta talan toncendi bona wadi uppude toncendi yata borno wada salte di nedda ka wali uppude ka mi ngi moden si mi wala ka daraji na ka wali uppude ka donc anden kala ne salte ko modima go no wala problème min si ko modima wala na la problème mi uppa sa problème marie fa ko partage ta ko donc andi ko ni tay da wawi nyaawore ay ko julirde sikkanen do ko mi woni deuxième fois ko mi faala wo mi watta do bajana ne nyawda ni yena nyawdirtano ndar goddo ne nyawda aw ni yena nyawdirtano mela sa perdre temps may les choses comme toi c'est comme des 50 minutes n'importe quoi oh la ko ba dayor mala kono min gonga ko wiida ko mi perdre tata ngangema to Hamza naam amin notti wado ange dalanda hande mi nani dalanda no hala do halaji noddir makol ko fiita won mi ño'ete woni lande o hanci ko honto o waali hanki gonto mi wali ko dum faala andude gonto mi wali hanki ko mariage ne nan nulida ka mariage ko don mi wonna bimbi ko dum mi nani da haala ko nan dala ngala bimbi ko winga nena wonna wayno ni téléphone ko nene ma woni bébé zeten bien sûr j'aime ma maman trop min nena ko ni neri la neri be neri la mi faala la o mi no dirta be ko nene bore asi ko ndu wadi anda goddo nene mum mama chérie accu mo don tum mon amour de mère to hono halet ko gawajo ni wala itto yo ka fula wadde joni do onande ko woni est ce que medi mayinde jetem bébé walla medi ma yalde ne bébé jepi o jomba do no atti hakketo mi halama donc mi fami as gona falo lantude dewgalanga ko mo fala mido andi ko mi jombi ko welama mido andi ko mi o wonder do ko dum no sumira ma inde tuma fetterite nada ande mais goddo woni fi o royta o bawla kiss mi hala ni ma mi haltike ma asi afama ta attu di pidima baye wo bonki attu dabbutu go bonka woni asi c'est quoi ça inno moda na hollude bonki mais o ko bonki to woni o alhamdulillah mi algona nasiyatu ma bi escalier
heɗitoto noon komi woni haalde yawa hetto joom mi wawata ƴettude tum fenade mi adda mi haala haray fi miɗo yiɗi fenade min komi nani kon ka noppi an ɗo kanko jooɗiɗo ɗo mimo andi ko won ɗumen haalde te tawi si tawi noon ko ɗum ɗo min mi haalnama hino ɗo taw avant tout mi haalnama si tawi o ɗo wona e nder ɗo min goɗɗo hukkatala ñaw iwata ka iwi hukkala ñaw min mi wata wondude e debbo haylotoɗo yaaka worɓe jalan ara kadi min hawta muudi honto preuve o woni a réussi sonolan walla wannalan vidéo addu preuve a atti hakke no anni no na haala mani donc si mi faami hande kadi na ɓeygu am mi innanima si hande kadi si andi ko woni ɗum min hande kami won ɗo ta Allah ninsinan komi jombama kono mi huuli par ce que ko wonɗa haalde won komi habborama aasi timi déçoit complètement aasi kono noon na waɗi sa jakka namde ne ñande nene ma no ƴiwa kadi wi ɓe arɗo e innugol lan mi wattan hakkil waɗan niyeni hana nene ma kadi ko faala ko mi raɗo o ko ɗum ɓe fof ɓe faala hi min no ko nena waɗi ka hoorema ko mi raɗo o ɗo ŋaccere awa mi haalante piyo gotum ko goro sappo jombaɗa abduɗa ɗo o kadi ko goro sappo jombiɗa ara ɗo tawi no wonanama bisimilla so wonantama nene ma no wuurɗa wawi wuurtugo ka maɓɓe to moi je m'en fous de ça kono guettugo fenani waɗa e hooroya jo hare nene o ƴiwi ka mum ari haɗo ɓe innimi yafanoɓe par ce que o ko mariage yewno kono kadi falda kam kadi musidɗo na dole ma nene makko arno ɗo mi asi non toi tu déçois complètement mbiɗo hoorinoma ko mum ala kono a waɗi fima jaltoyan nene ma noon so tawi ko kamɓe woni argol ɗo haala ɗo naafi giyagal ɗum ɗon mi attantaɓe ɗum ɗon na famude min on noon sa famama hen seeɗo wiya pas de probléme e wata wonde ɗo ennayi worɓe ɗiɗo woni e nder suudu annon worɓe ɗiɗo ça c'est impossible ɓe mi inni yennam min haalalan kala ko falɗa ala probléme mais mawɓe an ɓe taw korɓe nder ɓay ko muynaɗɗam boltete ko ɗo siɓe ukkede so tawi ɗo noon mbiɗoma aɗɗo woni ko woli o ɓiran ko honɗum haali wona ko moƴƴi tum ɓe haalamaɗo ɓe ari ɓe waadima Fusɓe ɓe ari ɓe waadima min noon sa yennayla yennam min ɗum mettatalan hay fus yennam ko yennuɗala kono mawɓe am ɓe allah wota korɓe joni mi haalante ɗo yennima ma yennalima immi déjà si yowtu ka yaasi yow ka yaasi namta kula latam men ɗuɓɓumayo ɓongutumen mais c'est quoi ça wona yi ɗum noon woni haalande ayi ko mormani haalande komi haalay to wiyala ko siggu riggure o ko mone ko andi ko mone no wadde o tawi mo haala ɗi haalaji fof par ce que mo andi waɗiti kennane ko nomi haalde ko hôpital kon a yana ko no heɗitade kon awa ɗi gueƴe ɓiɓɓe wonɓe ka nder reedu an ɗo ande na gueƴƴi nema ko wande naɓe gueƴƴi jagata ɗi o wata ɗi bonnude simo faala yo haalu noon c'est pas possible mi alaɗe jo fi ɗum no woni fi ɗum wonugol mone goɗɗo ninama ni tum ko woni man kadi aasi tawata wona mone ma jo haray ko ɓuurimo juutude kon e ɓuurimo labbede ɓuurimo civilisade kon haray ko fi ɗum ko randi mi yara ɗum ɓernde ma ne bébé s'il te plaît asi ɓay komi haalde gonga nayi kila mi jombuma wiya on change complètement ɗumen allah min naade goɗɗum konɗo boy jombi kono min giɗami jombi goɗɗo jombal ɓuri la ka waɗɗa debbo ko kadi yo gandu noon ko nde mi anda gila mi jomba mi ari ɗo machallah modiyan no yiɗi lan miɗo yiɗi mo couple men o ka feƴƴuɗe woɓe ndaare machallah allah ay ko wonɗen ɗo fiiɗo ala ko baaɓe ngal ilmi ka ɓerɓe arta ɓeyni sen seeda na kan woni baaɓe ngal wakkiloto tellement miɗo yiɗuma hay goto ala kadna ɗo wawowo en sendude billahi wallahi non franchement miɗo weltani allah ko tawi kon allah hokkela ɓiygu moƴƴo ɓa gorko so heɓal ɓiygu moƴƴo ara e mayɗa ɗum Hamza Diallo
Wait. You don't boleh dua. Nene. Wah, ko tele nga woni ron. Ida golla dum duli la baju. Nene. Won tak udah gollo. Wata nga la nga tanang bintano. Am nga Di ano directeur jawdi ni. Hay yenno da mu neno winda sek million jojo nama an hara ko non golla to do nene. Fa ke patel ngo wala mo da para mi gollo kitan ko fi mi meron kini mi anda ngo gollo. Nene ko forni pasel mo ngo fala tu ne pasel mo ngo poussière. No mi do fokkati ni go e pera. Andi ko Ko mi tay mi lil de ci do taw ci mi ya. na go no taw min wodi ko adilla ko buri importance pera mo ngo. Awa ko ko ja. Yo ngandi ko no wadi. Hande la ka waña la defude. Mi ari bi tawi asiyep nene mudum hibe duujani ma dank ki taf. Nene makko. Nene makko. Mi hewti nit ni jibon agay ni lay budo. Nene makko taw bay ndari lan do taw. Mi tawi mi sonko. Nene ben dim manikelam. Bi manikelam affaire karamo ko yandal makko ngadi manikelam nene. Abo. Ha pola. Mo debbo ko kaza ma siwri. Be manikelam nene. E kan. Ulo alla kono wata ulu tagar. Ko fimi yandi ni mada mari hundu ko sappo e dinere. Ci fu dari ke wino mari nene. Daro inda da mari nene andalanta. Wata ulu dum. Min ko mi debbo oto mi gaynay. Ko mi kontor worbe sappo woni. Mi gaynay. Du wata ani ne. Nene ndare kerete e jena e sappo. Mi récupérer o gorko. Min duma wata dum ani ne tanki mi do wuuri mi awlati ngo nyamman. Ta dum ani ne. Ida mari nene. Oi, como? Ouais, así. Clara, Ça va? ça va? Nate, Nada. jantu. Nalate. Jantu. Ay, maide. Halo golle de. Dole. Ngadala. Jantu. Naga. Alhamdulillah. Bari ngano la. Walaga. Mo yalti. Be yalti. Aku. Kanko le marno yilu golle mo. Be alaga be yalti. Ah. Ana no dam. Non non, bay ta bara andira woy mo taw daga. Min nande mo wakila tumira. No dali. Be yalti ay ne ba ko be yalti. Okay. Kon de bu de janga. Eh, Wala da tali de kon no. jamala ga joni. Kera be hal nali ma be joni. Non non, bari nga wala parce que mi wati de. Hal nal ma be jombi ka on ko redu may. Onne. Jombi de. Bari hanu so si jombo dara hanari la. Ne de ko dum. No mi hamsa wadi kom sikkan anomo. No mi ngadi kom sikkan anomo. O mariage do de ko surprise nande be wadirina. Hay goto fayda be yewta. Mi ko watta mariage surprise mi gorejo makko mo doaran andinde ko menen jandidi. O hay nenan de hal nal mariage. Am mi ngadi kom sikkan anomo. Hay man hay nenan o hal nal. Yumma mi ngo hanari be. Hal nal. Nene. Onno didalan ko terat la. Mi dewi habbi doppi. Sai do porni do passe ci don pippa. Ko buri ceremony no ari. Ko buri ceremony no ari. Ko jam tere am no ari. Wala da kenya ko wala talan. Sai ko mi ara na lon kan der suudu parce que do joyti hobbe kan der suudu ko do sim jawi no ko tera suudu ka. Nene ko no wato landarade be de. Keli da wangon ko honno wato dar da landar do mo mbudi. Petre ma da ari ka. Hande no mi ari me do jinnaji yak wona fetere tu hande mi arda. Mama. Mi hana mo landade. Landa do mo. O forke mi diso ma simi lando mo mbudi. Kombo nene ma. Ande wala ni no la. Min kombo nene ma. Mama ko an Jon non kono wadi. O forke mi diso ma simi lando mo mbudi. mama da dolan halande sida wadde bi Pourquoi ça? Pourquoi pas? mama dal indi no mi lando modi 500.000 himo jonni landi Et ko mi après? jonnata on di Et après? ciogu ko nyaago don 200.000 on to nin kan 500.000 mbudi modi ni mi nattoray Allah tere ma idam. Idade la kas. Oyun ko. Simi nyami de kombo, simi nyama dal ma ko do nyam. mama o 500.000 do me mata Ida. Ida ko susi ne mo kala le. ne mama sida me o 500.000 do Dara ni ko wada do pitti tu. Awa joni haron kala di joni. A wonde la kombo ne ma. Kombo mama
affaire mbuɗi o nene on ala toon baba on ala toon nene goɗɗo ala nene ma nene siɗo mama siɗa mema o 500 000 a ñaami 1 million o 500 000 o memi ñaamay ɓay fof ko business mbuɗi won laɗi to mbuɗi e junngo boy jo ɓay wona an kelimo ko min kelimo mi sikki ka jaka heɓay ɓiɗɗo udditama yite ko ɗum nde mi inni wota lanndoma ko kele am de wona kele ma ko kele am min joni ko ñin ko min waɗuma goɗɗo ko min waɗuma dalanda mbuɗi ɗon goyi ala dalanda ala sila ala tenen ala sara dalanda kam mbuɗi ɗon mi waɗa taɓaɗi fi sa affaire sonko wi mbuɗi o a ñaami ɗiɗo min kadi ñaama ɗin ɗo haala taw fi affaire ɓiɗɗo ko ɗum ɗo ɓuri lagaddude kam ɗiga kayni la kullude taw ɓerɗinde kayniɗe cuuɗi so tawi ko ɗum ɗo gama mi acce noon affaire ɓiɗɗo gam mi yaha moɓe bagage yani mi arta mi gére kele am hatta bien sûr na ɗo kan ɗo watta mi yaha noon ami woni ko kelirawa ngo wonɗo men ɓe jokka haaju amen hara mi waɗi balɗe tati to ngay simi mayaji a yare poso fokki to mayde par ce que o maye o joni andi ko no waɗi ɓay yettiti kawo docteur ɗo ande kadi a wata hebde joni ala problème min ko min woni nene awa trouvé solution tinna de vante solution awjour a yanata awa haale min nana ɓiɗɗo ronkata nene ronkata ɓiɗɗo kadi awa haale min nana fan dala ko ɗum waɗi monsieur hamsan ilan guilede ɓerdan ɗo no ƴewde koppi an ɗino mayde ko ɗum waɗuma mi anda ko anani fo ɗon usdala mi ika docteur jom walla wo anda so tawi nami reedo hon ɗum daranga taw dala kon ɗum haala nan tawɓe nana haala inda hon ɗum docteur jo wonni anda so tawi nami reedojo on no faalɗa mi faala kaccu ayi ɗum sonde guerto ka tew non mi yiɗa ten fam ɗo ɓerɗande no ƴewde ko kaccu walla jaɓɓe mi mura walla kew mi ƴakka kaaƴe boɗe ɗew tan ko dus mi tuutaya waddoy mi tuutaya habbi docteur tan ko haali gonga gonga kadi